An ɗo lanɗo ko haa an ɗo waɗana lan sifa ɗum ɗon. Haalna ko no wiyeteɗa? Yusuf. Yusuf. Innde Yuusufu ko innde yimɓe Bani Israa'iila. Hiɓe wahiti wasi ko yimɓe yaltuɓe e annabi Abraham. Yo, tigi ɓe ka leydi Kanaan ɓe iwri. Hii, ko ton tigi ɓe. Jongan on, ɓe leñol maɓɓe ngon fof ko ñamminooɓe be'i e na'i. Yusuf, Yusuf. O owe, min siga nden innde ɗo weltaala. Hii, siga nden innde ɗo weltaala few. Weltaala. Goodi a on jaɓa mi janna mo innde Misra goo? On jaɓanay lan ɗum ɗo? Dokkal ko mi addan ma kon, ko an anndi, ko waɗɗa e hoore mum wo ko ɗum moƴƴi. Mi jarnii mo moƴƴa, Yalla yoɓe ko ɓuri moƴƴude. Mi yetti Alla an on. Si lanɗo on jaɓay non ɗum, mi jamma mo innde Misra. Ɗum moƴƴi. Mi jamma mo innde goo. Innde nanndunde nde e innde Yusuf. Yuzarsif. Hii, Yuzarsif. Hii, ko innde moƴƴunde non. Hii, Yuzarsif, ko innde moƴƴunde non. Ko innde men nden gaani, nde moƴƴi han. Gila hannde ko Yuzarsif men noddirta ma. A jaɓii ɗum ɗon? Si ɗum yiɗi on, haray min kay lan yiɗi ɗum. Welii lan moƴƴa non. Sago an ko yo on jogo Yuzarsif moƴƴa moƴƴa no Alla wiiri non. No gasa o wonanay en moƴƴere ka men ɗo. Sinaa ɗum Zuluka ren ƴettugol mo waɗa ɓiɗɗo makko. Hii, lanɗo on. Ɓiɗɗo yo ɓurata Yuzarsif. E, on yii kumpoy kun, kun no laɓa de. He, oɗo no laɓa de. No, o kumpoy kun ɗon ko golloowo. Yeeso makko ngo nanndaa e maccuɗo few. Ko suudu ma ndun ni, ɗo no wela ma? Welii ma? A jaaraama. Suudu ɗo no laɓa moƴƴa non. Kata no wattana hiila e Yuzarsif fii no ɗaanoro moƴƴa. Yo Allah ittan o jaaribu fii no mi hettira hoore am. Lan faala ya hokkan doole fii ko mi heɓira no mi ñaama. Allah walla. Yusuf, Allah no okku ma darnde mawnunde e hoore ndii leydi. Hiihi, ko an yo annabaajo moƴƴo. O ƴawnii ma e nder woyndu no henndu moƴƴundu wifira ma. O suɓii ma e hakkunde yimɓe makko ɓen fop. O okkorii ma ganndal faamugol koyɗi. A faamoyay koyɗi ɓuri fop. Yo annabaajo moƴƴo. O okkorii ma ganndal ngal o okkoraali karamokooɓe. Hiihi, alaa janngoyoowo ɓuru ma. Mi weltanto Allah. Ɗum ko moƴƴi ko waɗi lan fow. Hiihi, lan iwroo mo moƴƴa non. Mali ko waɗɗen kon ɗum moƴƴa. Heɓataano fuy. He sa ƴettuno kaŋŋe ɗen fof ko hoore aduna ɗo, a gañotaako no hoore kun paykun non. Malik, kun paykun ɗo ne, kun mara coggu. En fallike. Ɗa hooli ko haalɗa kon ɗo jooni? A yejjiti ko ndu hendu mo wonnaano yaltuno ko majjuno ɗen? A yejjiti ko kulle men ɗen salno ɗon feƴƴugol takko kolooru? Ɗa wi'a tun ɗum ko non tun waɗiri? Ɗa wi'a tun ko waɗɗa ko Yusuf waɗi han heɓuɗa kaalisi buy? Sa'i en yari dandiyan ko sabu Yusuf. Ii, ko sabu Yusuf. Malika yi ko mbiino to Yusuf jungo ngon muusi lan. Ko piggal Yusuf ngal waɗi han min jungo ngon muusi. O ɗum ɗon feƴƴuno, kanko Yusuf ma tigi mo jogi lan jungo ngon ngo selli. On annditi koy ɗum ɗon dikkatande kadi. Yusuf ari batti takko an. Ko dandi lan mayde. Kanko ari batti takko e moolo golla. O tori Allah makko on. Ii, ko Yusuf waɗi han mi selli. Moƴƴere nde heɓuɗaa kon fof ko Yusuf hokkuma. Hii, ko sabu makko han heɓuɗaa ɗum fof. Mi annuma piiw ngootu ne, Yusuf wayrawa men. Goo kon ɗo lan anndintinde ɗo, waytane lan wasi lan sutti. Ɓay ko nulaaɗo Allah to wata waɗde ɗi piiji ɗo. E wono mi waɗi feetere. Hombo woni Yuusufu? Ko fii honɗum o haalnaa lan innde maama soro makko nden? Ko fii honɗum? Ee, onon mi faljii! Min lan wiide mi heɓii mbuuɗi buy. Mi ndaari mi tawi mi heɓii ninse ɓuri ninse fow. Ee, mi anndaa ko fii honɗum nii. Falil en fajjii. Wonaa golloowo mi yeeyi ɗoo de. Ko mo Alla hiɗi mi yeeyi ɗoo. Annabaajo. A yiitii haala an kan ka Malik. A yii paykun kun no ɓutiri non. Ko fii honɗum en yi'aali moƴƴere ɓernde kun paykun ɗoo? Ɓernde kun paykun ɗoo no laaɓiri wa ndiyan ƴiwayɗan nan ko fello. Mi hoolataako Alla goo hannde kadi. Mi gaynii hoolaade Alla Yuusufa on. Hii, mi hoolike Alla makko. Nde huunde ko mi bonni ɗoo, ko maa moƴƴina nde jooni, moƴƴina nde jooni. Hii, jooni, jooni. Honto wonɗaa yawde? Jemmi hakke haa subaka. Jippin ɓernde ma. Landoɗen ɓee ɗoo. Mi faala yo on hollu men suudu Wutufaa ndun. Yaare to, ndu suudu heccirndi telen to. Jokkan. Onon ɗoo, honɗum woni ɗoo waɗde telen ɗoo? Ko lanɗo Butifaal men faalnoo hiide. Habbee mi lanndoo lanɗo ŋoruɗo mon, jokkee lan. Lanɗo, yimɓe ɗiɗo arii gal lanɗo men on jano on Wutifaar. Honɗum faalɗon? Haalanee lan ko honɗum faalɗon. Hanki mi yeeyno mo golloowo. Yeh haalanon mo o yeeyɗo mo golloowo no faalaa mo yiide. Yeh haalanon mo. Mi lanndii on, ko honɗum faalɗon? Ko mbuuɗi o jonni men ɓurɗi coggu golloowo on. Ko ɗum men ari jontugol mo mbuuɗi ɗin. Awa ɗum moƴƴi haa beela. Ruɗa mon ko honɗum waɗi? Ɓe yehi ɓe ma golloowo on hanki ɓe habbi ma ɓe faala ma yiide. An ɓiɗɗo Bani Israel, ɗa ɓutti de nini. Ko mi wonta ɗo kon no moƴƴani lan moƴƴa. Kono ko mi woni kon maccuɗo ɗum welaa lan. Ɗum sonjii ɓernde an nden. Ɗa hoolii mi himen jogor ma o maccuɗo? Ɗum kon ɗon la waɗande ko ɓen no mo moƴƴi wi. Ɓay ɗon sikki ko mi gollanoo on. Moƴƴi, ko ko jaabiiɗo no hawri. No moƴƴi. Miɗo hooli Yuusuf moƴƴa non. Himo waawi janngude e winndugol. Tagudu makko ndin no labaa. Ɗo jiwa si ɓeynde maa nde yaltaali. Ɓay ko goonga woni mi haalude. Si feƴƴii janngo, fus mi watta si mi lanndaaki ma, maa ɗum mi lanndo moodi ma Burti Faa. Non, ko non tigi duyra. Ko honto iwuɗaa? Honno neen ma e baam ma innete? Ko holnan ɗum? Jan an wata fii oo ɗoo maapine. Ƴetti mo yaha wattidoyaa mo e luttuɓe ɓen to. Ay no o wayri, o waawataa wondude e men ɗoo. Men lanndi ma si ɗa wowlude. Ko honɗum nanngu ma? Yuusuf ko paykun moƴƴukun iwdi. No wahiti wa si ko iwdi lanɗo o heɓaa. Ina ɓe ɗoo. Ko honɗum foolɗon? Ko ko yeyɗon o maccuɗo ko ninsuɗon? Ɗo yo mi haalne ko addi lan kon taw. Mi faale yo on accu menen e Yusuf men wonda men haala haala men sakkitorowa kan. Mi jeejii ma waɗan men ɗum ɗon. Mi jeejii ma wannan ɗum ɗon. Mi anndi seedidugol e kun paykun labaakun ne'iikun. Naɓu mo ko suuduɗaa ɓe waynondira. A yi'i, haa ni ɓernde maɓɓe iwaali kun paykun. Mi ar lanndagol ma innde baabe maa nden, e innde saare nde wonnoɗaa nden. Mi iwataa ɗoo fannin haalnaa lan fow. Hari mi haalanii ma. Hii, hari mi naniino ɗum ɗon. Mi jeejii ma sabi Allaahu, haalnan an ko a hombo. Fodee lan yeeso Alla, a haalataa fuy ɗum ko mi haalanta ma kon. Hay gooto, a jaɓii? Mi wondirii e Allaahu Ibrahima on, Allaahu moƴƴo. Hii, mi wondirii e makko. Mi ɓiɗɗo Yaaquuba, wonno on ɓiɗɗo Isaak. Baaba Isaak woni baaben Annabi Ibrahima, Khaliilillaahi. Eh, mi bonnii. Eh, Alla, mi bonnii. An e min ken denɗu. Ka woni taaniraawo Isaak on. Ko mi woni taaniraawo Ismaayil on. En fow ken gooto, ni huunde gootun. Mi bonnii, Alla yaafo lan. E, ko fii honno mi yeeyani Yusuf? Lan annduno neeɓi hari ko en yimɓe gooto. Ɗum ko lan nanngude nii mi monaaki. Alla on o inni mi aru Misira fii ɓe yeeya lan. Ɗum ko feƴƴi fow ko Allaahu Lanɗo on muuyi. Hii, ɓay ko kanko woni Allaahu moƴƴo on. Mi yi'ino maandeeji buy yeeso an, kono mi anndaano an ka hombo. Hii, mi anndaano ka jiyaaɗo Allaahu. Kuddino e an. Jaga ko annabaajo. Jaga ko annabaajo mi yeeyi. Mi jeeke ma accanan. Accanan, accanan. Fanku, fanku. Immo. Mi haalii ma ɗum ko watta ɗo fof ko ko Alla iwata. Mi ari ko Misira ɓen fii waɗugol golle. An woni sabu an haa mi ari ga. Mi haalnii ma a jaaraama. Huunde ko mi bonni kon ko maa mi moƴƴina. En joytii ɗum. Ko ndii kaydiiri ɗoo holli ɓe yeeyii ma lan. Ɓe yeeyi ɓe ma lan, ɓe fof maɓɓe innde maɓɓe nden winndii ɗoo. Habbo lan ɗoo, mi faalaaka yo a nanu ko mi woni yewtude kon. A nanii, habbo lan ɗoo. Lanɗo Butti Faal, ko an men ari hiidugol e mum. Men ari jeejugol ma. O mo men yeeyu ma, Yuusufu, mi faala yo en bonnu haldugal ngal. Hii, ko yo a yaafo, men yeeyino ma mo, hari men faalaaka yeeyde mo. Awa ɗum moƴƴi, moƴƴi non. Heɓaali ko mi inni ɗoo jooni ka feetuɗo, ɓay a yeeyii tagaaɗo wa Yuzarsif. Jooni non mi yi'ii a arii, ɓay a anndii nafa makko. Hii, mi anndii a anndii darnde makko nde. Kono ɗum gaynii yawtugol ma. Hii, gaynii yawtugol ma. Ɗoo yo a yeeyu mo ɗum, a miikitoto moƴƴa. Kono lannii laawaade. Ee, lanɗo moƴƴo, mi jonnete kala ko mi jogii fii yo a jonnita Yuusuf. Mi jeejii ma, bonnen ko mi yeeyu ma ko Yuusuf, mi naɓora mo. Kero nanal ko lanɗo o wi'i ɗum ko, wo mo jonnata yo Yuusuf, ko no faalɗon jooni? Haalne lan ko faalɗon. Min kadi mi haalna ma, men ni si ko men yeeyu ma mo kon. Men faalaaka yeeyude ma Yuusuf. Men iwataa ɗoo, men naɓoraali mo. Yawre mon nden lannii lan mettude nde. So on accaali mi naada on jooni ko kaso. Ani iwee ɗoo. Mi wi'i yo yaltu gaa. Min iwataa ko nder suudu ma si Yuusuf iwtiraali ɓaawo amen. Lanɗo, accu men naɓora Yuusuf yandi. Rodamon, ƴettunan ɓe naɓana lan ɓe ko kaso kisan. Allahu ɗa sutii lan ko mi yeeji Yuusufu. Kono minin si ko mi yeeyani mo. Jontee lan Yuusufu, mala yeeyde mo. Jonnitee lan Yuusuf, jontee lan mo, mi yahataa si on jontaa lan mo. Naaduɓe ko kaso. Jontee lan Yuusuf, jontee lan Yuusuf, mi yahataa si on jontaa lan mo. Accitee lan, mi yahataa ɓaawo Yuusuf. Fii Alla accanee ɓe, ɗum ko ɓe waɗi, ɓe waɗii fii an. Fii Alla accanee ɓe. Eno duwa heɓude sariya sattuɗo. Fii Alla accanee ɓe, fii Alla accanee ɓe. Sabu Yuusuf men ara accitugol ɓe. Sokotaa ɓe honde kadi yaw wi'a ɓe accitu ɓe. Muññike few. Yuusuf, haalanan ma ko gunndoo honɗum marɗaa? Haa o gorko artana ma ɗoo fii nattugol ma kadi. Honno mi anndita ɗum? Naa min jeyi hoore am. Mi alaa doole, mi alaa on hakkillo on kay. Min miskiinaajo on. Yuusuf, si ko nii, ñamaande walaa hakkunde men. Mbuuɗi ɗi mi soodiri ma ɗin, ɗi artii kadi. Hay e huunde luttaa ɓaawo. Min naa mi golloowo. Mi ara okkugol on goɗɗum ko ɓuri mbuuɗi. Hoolee lan, mi waɗay ɗum. Ee, kokkuɗon lan kon moodi an, ɗum ɗoo welii lan. Kalima ma, ƴettana Yuusuf, naɓaa mo, lootaa mo, ammo laaɓa pos, ɓornaa mo conci laaɓuɗi. Sa gayni, arda e makko kadi. Jooni jon an. Ayi, kanko o turotaako yeeso an, sikkay ɓeya. An kadi a wattanii yili ka. لا بأس في ذلك. سيتعلم شيئا فشيئا. No wo'anii mi si o tewoto woni. Iwee ɗoo, potte, potte, iwee ɗoo. Yusuf yo, mi alaa yaade ɓaawo ma. Mi wataa ɗo so jontan lan Yusuf. Mi alaa yedde Yusuf, mi sali. Mi sali, jonte lan Yusuf. Jonte lan Yusuf, jonte lan Yusuf. Yalte nder ɗo, yalte, yalte. Mi alaa yaade fannon jonna lan Yusuf. Jonte lan Yusuf. لا أريد أن أبيعه. لا أريد أن أبيعه. أريد يوسف. أعيدوا إلينا يوسف. لا أريد أن أبيع يوسف. نريد أن نفسخ عقد بيع العبد. يوسف. أعيدوا إلينا يوسف. On mali, si Yusuf jejjenano on, on fof ko kaso maayoto. Mi falaaka on yiide ɗo, yehee. Mi iwataa ɗo, fanɗin on jonna lan Yusuf. Ko ma jonno lan Yusuf si mi yaha. Kato ɗanda balɗe ma ɗen, kato kadi yaha ka suudu. Ɗo ya ɓurna aduna ma. Buddi faale ɓeyngu mum na feetuɓe, yo ɓe selu aadenjo moƴƴuɗo wa Yusuf. Mi haalna ma huunde wootere, en faayi. Hii, en faayi. Hay gooto ɓuraani ma faayugol. Hii, ko an tun faayi ɗo. An ko honno heɓirɗaa? Haalanan ba ɗum. A faayi Yusuf, a heɓaali kadi fus hoore makko. Kono min, mi gayni hoolagol Alla Yusuf on. Ɓay Alla makko on ko lanɗo. Ɓay la waawi ɓadaade Allaahu lanɗo on. Mi potti ɗo ɗee leɗɗe ɗo fow. Mi anndi ko Allaahu lanɗo on tun woni hoore ndii leydi ɗo. Falil, ko goonga ma, ko min ɓuri faayude on fop mon. Ɓay mi yi'i on annabaajo ɗon. Ɗum aray niisingol lan haa ñande mi maayi. Ii, mi aray niisugol e ndee huunde. Min yo mi yilto ko amen. Mi haalnoya ɓeynguure an nden fof, Allaahu ko gooto. Hay nokku mi yahataa, ɓay Yusuf no ɗo, hay nokku mi yahataa. Ŋari maa kin no wayi anne ko Alla ɓen darii moƴƴin ma. Hiɗa hoolii ɗum ka? Noddanan omnifère wonɗo hoore muraadu oo palais ɗoo. Ko ndee huunde ɗoo mi yi'i ko nder doleke Yuusuf. Ndi kaydiiri ɗoo hino holli Yuusufu ko yeeyaaɗo, ko Simon winndani Maalik. Ndi kaydiiri ɗoo ko ɗoo duwaa mareede, naa e juuɗe maa ndu duwaa mareede. No faaliraɗon non lanɗo on? Naa lanɗo on. Mi ƴettii Yuusuf, mi halfinii ma mo. Sago an ko yaa fewnanan mo no duwiraa non. Ekkutu mo no o duwaa gollirde non ko palais ɗoo. Innanay lan oo maccuɗo ɗoo no waawi waɗde ɗum ɗon fow ka? Hiin ko paykun wakkiliikun mo waaway waɗde. Hiɗa hoolii ko teddungal waɗi so jikkorii nii? Wolnan ɗum. Aaden buruure waawataa anndude ko honɗum wi'etee turanagol goɗɗo. Ana lannditaade lan kadi Yuzansif si ko teddungal woni ma e cujjande kaa ko giggol. Hoɗeleke ɗo waɗi ŋari makko ki yaltiti kadi. Accu coobugol mo maa ɗo arta teddingol ma. Armayi. Ko heynotoɗaa ɗo ko wernirnde hoɓɓe Yeliha e Butifaar ɓen. Hii, ko ɗo ɓe wernata hoɓɓe maɓɓe ɓen. Kono a yawtay dambuɗe jeɗɗi taw si hewtaa ɗo. Hii, ko ma yawtaa ɗe dambuɗe jeɗɗi. Ɗe dambuɗe jeɗɗi no metti udditude si ɗo on mbaama. Ɗe dambuɗe jeɗɗi ɗe heynotoɗaa ɗo, ɗe no metti udditude moƴƴa non. Ko Yeliha mari caabi ɗe dambuɗe jeɗɗi fop. Ko ɗo waawata daragol heynoɗaa tande nden fop. Ko ɗo waawata daragol heynoɗaa canɗi ɗin fop. A yii ka sera maayo to, ko ton ɓe surrata yimɓe ɓen. Ko ɗo Yeliha waalata, ko jiwo iwdi lamɓe. Himo laaɓi ɓernde kadi. A faamii ɗum? E nder ko jokkuɗaa kon fop, kala ko lanndii ma a waɗanaa mo. Jogito ɗum de moƴƴa de. Armayi. Ko ɗo lanɗo on Butifaar janngata, ko ɗo kadi ɓe fowtotoo. Ko kanko woni lanɗo ɗimmo on e ndee saare. Hiɗa duwaa ekkitaade no teddiniraaɓe e ɓee lamɓe wonuɓe nder gaa ɓen fop kadi. Hii, ko ɗum ɗon waawoyta ma moƴƴangol. O gorko mo yiɗaa ɗo, ko o innetee Sufiir, ko o jannganta Butifaar defte makko ɗen. Armayi. Ko hentoɗaa ɗo, ko ɗo Butifaar e Yeliha arata ñaamugol. Hii, Yuzarsif, ko ɗo ɓe ñaamata. يتوجب علي أن أنقذ يوسف. Lan duwaa walde Yuusuf o yalta e nder nduu suudu. Ko maa heɓen hakkil moƴƴa fii no walliren mo o yalta. Haalnan ba, Yuusuf ko nder kaso yiɗaa ko enta wallu mo? No woniri wo ɓe ƴettiray mo o golloowo. Koni, no woniri non nder suudu mo nanndaa o golloowo ɗon. Si tawii suudu sonndu no laɓaa, naa nder kaso ndu woni fa. Min ko Misra ɗo mi luttata. Ko maa mi ɗowta Yuusuf ka baaba makko. Ko maa mi waɗa ɗum. An tigi a yi'i Butifaar e ɓeyngu mun no yiɗirnoo ngun paykun. Ɗaa wi'ude ɗum sattaa. Ɓen ɗon no yiɗiri mo non, wa no baay makko yiɗiri mo non. Annay lan annabi Yaaquuba no tampi, kanko ɓiɗɗo makko on ko ɓe seedi kon. Mais Malik he, ko Yuusuf wi'i kon, wo ko argon ɗo, ko Allaahu lanɗo waɗi ɗum. Ko en ngal woni yaadu an sakkitordu ndun. Moomindiree dolle mon ɗo yahon, min mi alaa yaade. Hay nokku mi alaa yaade. Ko heynotoɗaa ɗo, ko ɗo gollooɓe ɓen e maccuɓe ɓen waalata. السيد هونيفر، السيد هونيفر، السيد هونيفر، السيد هونيفر. Ɓe heynotoɗaa ɗo ɓen fof ko ka ley waado lanɗo on Butifar ɓe woni e gollude. Si ɓe alaa ka ngesa hottollo, hara hiɓe ka fii bireedi. No mi wonma yewtirde non, ɓen fof ko juuɗe Butifar ɓe woni. Ɓe heynotoɗaa ɗo ɓen ko feccere nden ni, yogaaɓe ɓen no yehi golle. Gooto gooto e ɓee ɗo fof ko ka waalirde maɓɓe ɓe woni. Fii honɗun ɓee gollooɓe no tampiri ni? Fii honɗun oo lanɗo Butifar taa ɓe yalta ɗo? Daro taw ndaaraa gollooɓe ɓen ka nder suudu e remooɓe ɓen ka ngese. Si a gaynii, ndaaraa kadi ka ɓe waalata ɗon. Ɓiɓɓe ɓen e ɓeynguuli ɗin fow, men ñamminay ɓe jemma e ñalorma. Meɗen dankii rewɓe ɓen e No waawi ndaarde no mi faalira. E yewtere ma mi yeddaali mo few. Kono ko lanɗo on Butifar e yelira lanndotoɗaa ɗee faale ma. A nanii ɗun ɓiɗɗo an on? Ɓee maccuɓe ɓe heynotoɗaa ɗo, ko ɓee ɗo rondotoo lamɓe ɓen. May. Ayi ko heynotoɗaa ɗo, ko ɗo ɓe moƴƴinta kaydiiji ɗin. Ko toolii mo lanɗo on Onimifeer. Ɗii kaydiiji ɗi heynotoɗaa ɗo, ko ɗii men winndirta. Ko ɓanndu kulle ɗe wonɓe winndirde. Siga ɗii kaydiiji alaa ka saare ɗo. Haalana Yuzarsif, hiɗa waawi winndude? Taguɗo lan on hollii lan wo ko mi winndi junngo an ñaamo ngo. Awa ɗum moƴƴi, lanɗo on no weltoroo maccuɗo waawuɗo winndugol e janngugol. Ɗum aroyay non weloygol ma moƴƴa moƴƴa non. Wi'i huɗa ko hombo ekkutu ma janngugol? Ekkutuɗo lan on, niima on no e makko. On Alla gooto ko yimɓe ɓen haali wo ko ɗum o nanta. Eyo, ɗum moƴƴi. Armay, armay. Ko ɗo ɓe saccata conci lamɓe Misira ɓen fow. Ɗii gaaraaji ɗi heynotoɗaa ɗo, ko conci moƴƴuɗi ɓe moƴƴinirta ɗii gaaraaji. Dolokke lanɗo on ba, dolokke ɓiɗɗo lanɗo on ba, fow ko ɗo moƴƴintee. Ko ɗo conci ɗin ka suudu ɗo fow moƴƴintee. Gollooɓe ɗo ɓen kadi no waɗira no ɓe moƴƴinirira conci moƴƴuɗi. Conci yelira ɗin e Butifar fow ko ɗo moƴƴintee. Mahin lanni ko ɗum. Dooɗe ɗen e yarirɗum ɗum. Omnifer, mi salminii on. Hiɗa yetta. Adooɓe dolle ɓen, fusii looɗe goo, eto moƴƴinaa goɗɗe goo. Waɗu fow ta yimɓe ɓen tampu. Mi faamii ko sifa ɗii ɗoo ne. Ndaari. Ii, ko kañum ni. No moƴƴi. Mi moƴƴinay ɗi jooni jooni. Moƴƴi. Ko ɗo woni marirde ñaameteeji ɗin. Teewu e ñaameteeji ɗi annduɗaa ɗin fof ko ɗo maretee. Ɗo ɓe ittata ñaameteeji ɗin, ɓe yaha ɓe defoya. Ndaare yon bonna ñaametee, ko honɗum waɗi? Reeno e yewtereeji buy, sinaa hara ɓe lanndii ma. Ɓiɗɗo an on, ko mi yewtu maa kon, maandito ɗum moƴƴa maraa. Yelixa ko lanɗo moolanaaɗo. Ko kanko woni lanɗo rewɓe wonɓe ɗoo ɓen fow, ɓe hentoɗaa ɗoo ɓen fow. Waɗee doyi, meɗen haɓa. Waɗee doyi, meɗen haɓa. Doyi, doyi, meɗen haɓa. Waɗee doyi, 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 doyi. Ko ɗoo ɓe defata ñaameteeji lanɗo on, ko ñaameteeji moƴƴuɗi ɗi annduɗaa ɗin fow ɓe defanta ɗoo lanɗo on. Awa ko ɗon nii ɓiɗɗo an on, ko ɗon nii. Maccuɓe ɓen e gollooɓe ɓen fow ko feere moƴƴinante ñaameteeji maɓɓe ɗin. Moƴƴinooɓe ñaametee Yelixa e Butifaar on, ko feere ɓe moƴƴinanta ɓe no moƴƴiri. Ɓay kamɓe ko ɓe lamɓe. Fii honɗun ɓe defata ñaameteeji seeɗuɗi? Si ɓe waɗayno en fow en hawtayno ñaamen, hara ɗun no moƴƴi. Nde landoore maa no kirɗi. Lanɗo on Butifaar e ɓeyngu makko Yelixa, e gollooɓe ɓen e maccuɓe ɓen hinaa gootun. Hinaa ɓe gootun few non. On mo mi woni on e hollude on ko Yuzarsif innetee. Ko kanko aroyta senndugol ñaameteeji ɗin ɗoo hande kadi. Golle kumpaykun markun hakkile hande kadi. Ko kanko aroyta jonnugol on onon gollooɓe ɓen fop ñaameteeji mon ɗin gooto gooto. A yi'ii, ɓe fow ko an tun ɓe woni e ndaarde ɗun. Ko sabu maa addi ɓe ɗoo ɓe fow. Ene, ko honɗun mooɓi on ɗoo? On yahataa gollon golle mon ɗen? Mooɓoroɗon ɗoo nii on jokkataa golle mon ɗen. Ko onon, yehee jokkon golle mon ɗen. Mahin. Ko ɗoo woni juulirde lanɗo men on. Butifaar e Yelixa e hedditiiɓe ɓen fop ko ɗoo arta juulugol. Ɗun men moƴƴinirani nduu suudu ɗoo no Alla amen on wonira nder ton no moƴƴiri. Ɗa faalaa haalde an Alla mon on ko suudu faalaa? Hii, ko maa men warra non ɓay men waawataa accude Alla amen on ka ley naange maa ka ley ndiyan. فليحيا المحترم هونيفر مباشر القصر. Balde e cellal no jokki Honnifer. An yeesoojo nduu suudu ɗoo, ko honno addu maa bimbi ɗoo, an aaden moƴƴo? O jokkirimmi, kono mi hollira mo suudu lanɗo ndun fow. Ɓay min kadi no welammi o anndindirde e wonɓe ɗoo ɓen fow. Ko honɗun waɗi ɗoo? Hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗi, goɗɗo no wujji kaŋŋe. Ko kamɓe aynata ɗon. Goɗɗo maɓɓe jaɓaali haalde goonga. Ɗun moƴƴi. Yehen ton. Hakkunde ɓee ɗiɗo, hombo woni gujjo on? Ɓen ko o sowdoɗaa. Hande kadi yi'uɗo yo ko ɓe wuyɓe waɗetee heɓay hakkil. Wengee ɓe ɗiɗo non si ɓe wowlaali goonga. Muudike wonaa mi yetti. Nii, naa mi yetti. No yewtirton nii, mi faamataa yewtereeji mon ɗin. Omri Fer, naa min wujji. A nani ñande wootere mi wujjiino ɗoo aranun. Ñande wujjaa nden tawi naa mi darii ɗon. Min anndaa ko ɗun addirɗo lan ɗoo koy. Haane lamba, mi wujjaali. En annday jooni ko hombo wujji hakkunde mooɗon. Ko ɗun waɗi si miɗo faalaa yo nunnu wowlon goonga. On faamanii lan ɗun? Ɓe nii lan ko an ari ko wujjaa ɗon. Min meeɗa ñande o dara toon dey. O fenay fus. Mi falju, mi falju. Ko mi wonno aynude, mi ɗayno tun seeɗa. Ko on saa'i ɗon wujja. Hay gooto alaano ɗon, on mbo yilan yo ɓe Aliba. Hay gooto yi'alan. Hay gooto alan ton mbaari an tun. Wonɗo ɗaynaade ɓe ara kadi ɓe wujja ɗen ñande. Konti on ko an ƴettataare. Duwano ko no ɗaanaade. On waɗi ɗum fof, ɓay ko an ɓe halfini ya aynu, jokka ɗaanagol. Hii, ko honɗum ɗon holli wona an? Kono na mi gujjoowo, faabee lan. Mi jeejii, na mi gujjoowo, na mi wujji. On anndi ko watton? Jooni accitee nini fee kita, sokon ɗaanino ɗo on. Na mi wujjoowo, omni feer. Mi tuubi, dandee lan, na mi wujji. Mi jeejii, na mi wujji few. Niger kita ko an woni gujjoowo on. Ko an woni wujjoowo on, an wujjoowo. An woni ko makko on. Fii honɗum haalanta ɓe goonga? Kanko wujji, kanko woni gujjoowo on. Mi faala anndude ko hombo on gujjo on. O ɓiɗɗo an o. Moodi kadi a waawi waɗde. Nder ɗum a faalaaka anndude ko hombo on wujjo on. Hii, miɗo faalaa ɗum moƴƴa non. Kono ko honno an waawirta faamoygol ɗum? Hii, ko baaba ngam mi anndiri ɗum ɗo. Mo waawi waɗde sariya moƴƴa. E sooke ma. An tigiri a yi'ay gite ma ɗen ɗiɗi yeeso ma. Ella ala. Ɗan anndi ko hombo wujji. Ko ɗum mi haalande fii on hoolo. Ɗo e sariya jooɗaade e mon. Ñande ɗon wujja, wonaa min duwano daraade ayna ɗon. Hoolo lan, naa mi wujji, ko kanko wujji. Naa mi wujji few. E fii ɓay mi alaa seede ko mi wolla. Mais mi yi'o mo yalta ɗon ko wujja. Lan anndi mo wujjaali on. Ɓernde makko on yo waalo. Lan anndi ko hombo wujji. Yo hollito. Mi ara anndugol jon ko hombo wujji. Haalan waroowo yimɓe ɓen, yo mi hollu ngujjo on caɗaa mo on ren. Ɓay ngujjo on sali hollitagol. Min ko mi faalaa ko anndugol ngujjo on. Ruda mon no ɗo, fawoowo ɓe. Ihi, mi ara joƴƴinangol sariya e makko. Ihi, mi ara joƴƴingol sariya e makko ko boni. Waɗa ɗum ɗon few. Haalan ɓe yimɓe ɗiɗo ɗo ɓe jicco. Hii, ɓe jicco tinna. Haɓɓe gite maɓɓe ɗen. Waɗee ko ɓiɗɗo an on inni kon. Nelan koye lincoyɗo. Lan jonnude oɗo tun gujjo on, fii yo haalu ko kanko wujji, mi accana mo. E so salike, mi haalna rude man yo caƴoore makko nde. Mi alaa fijude. Rude man, ko ɗo gujjo on yalti laɓi kin caƴa hoore makko nde. Kere iɗa faala, iɗa faala. Ko ɗo, caƴu mo hoore nden. Yaw, caƴu mo hoore nden goy. Accane lan de, accane lan. Mi falji. Ko mi wujji, ko mi wujji, e son taƴa looran nden. Roda mon accanan ta taƴooran nden. Mi jeejima, accanan, accanan. Kuɗa dayneno men ɗo. Ne, ala ni. Yuzarsif, ɗum moƴƴi. Naɓe mo. Ɗum moƴƴi. A gollii no moƴƴiri ɓiɗɗo an on, hiɗa mari hakkille moƴƴa. A waɗii golle moƴƴe. A jaaraama. Immo. Yuusuf, a jaaraama moƴƴa moƴƴa non. Si naa anno, ɓe naɓayno lan kaso. Yo Alla ɗi halleeji ɗoo yoɓe. Si mi faalno ka ma wallude, mi hollataano Diini Fakkita ko ngujjo e ɓee yimɓe, yeeso ɓee yimɓe ɗoo. An kadi da tawa. Sa waɗi sugu ɗum ɗo nde kadi, joƴƴinay sare hamma e koye gitata. Feƴƴu. Feƴƴu goy. A jaaraama, a jaaraama moƴƴa no, a jaaraama. Weli la moƴƴa non ɓiɗɗa on. Weli la moƴƴa, may, ar may. Hin jokka may. Kumpa e kun ɗoo no fanɗi, mais kun mari hakkil. Kono ay no nangiro suka ɗoo. He, kumpa e kun no laɓa. Mi ganaali faamude kun, kun bobo un penu. Mo nangiri gujjo no sattira. He, hakkil makko kun gon no ɗuuɗi. Himo sikka ɓe arde taƴugol hoore makko nden. O sonkino moƴƴa. O inni, "Yaafee lan, yaafee lan, ko min wujji, ko min wujji, wata on taƴu hoore an nden. Hii, ko min bonni, ko min wujji kaŋŋeeje suudu ndun." Ko Yuusuf waɗi haa yimɓe ɓen anndi ko kanko wujji. Gooto yo anndaano paykun wa kun paykun wonay sabu yo men anndu wujjuɗo on. Mi weltanto moodi an kadi ko ɓe okki lan kun paykun ɗoo. Ii, ko paykun moƴƴukun ni. Yuusuf no waawi janngugol, himo waawi winndugol. Itti hannde ko kanko winndata fii ñaameteeji ɗin fow. Faalaaɗo yo ñaamugol, yo ar lanndo Yuusuf. Ko huunde moƴƴere non ko haɗen heɓi ɗoo maccuɗo ɗoo, waawɗo winndude e janngugol. Honto Yuusuf wonoyta? Haalnan ɗum. Men gaynaali haaldugol taw. Ɗum ɗon na laaɓi poy hakkunde ma e maccuɓe ɓen, wata miijito. Oye. Mo wonata e hakkunde maccuɓe ɓen. Ko nder o palais ɗo mo wonta. Mi jonnay mo jooni chambre makko. Yuusuf ko maccuno ma ɗon, ɗon no wela ma kan. Ɗum weli lan lanɗo jiwo. Sa jaɓii ɗum, an faalno wonde takko gollooɓe ɓen, sinaa ɗum takko maccuɓe ɓen. Ko min suɓanta ma ko wonta ɗon, a nani? A duwa lan heɗitaade ko mi woolan ma o. Sa accii o maccuɗo ko nder suudu laamateeri ɗo, luttuɓe ɓen aree mo nawlugol. Hii, ɓe aree e nawlugol mo. Min ko mi wooli wo e moodi an Butifar. Ko men haldi wo, haala wo duwaaka sorde e ley ɗum ɗon hannde kadi. A nananii lan? Armay. Ɓiɗɗo an on Yuusuf. Alla okkaali lan ɓiɗɗo. Ɗa anndi ko woni ɓiɗɗo an on? Ko faalaɗaa yo wata aamu, ar yeetoɗaa lan. Jaaraama buy. E Alla, miskiine baaben an, mi anndaa ko honno o wayri ton. Bare gillaari kanal are, ko min inni yon aru are, are. On nani hito an are, ko min wi yon aru. Mi noddi on are, are, bare gillaari are. Baaba, bareeji ɗin haalay no enen haalirten non. Ɓiɗɗo an on, ɗii bareeji laari nani hito an e nder bawgal Alla ngal ɗi aray. Hoolo ɗum, ɗi aray haa ɗi tawan mi ɗo. A yi'i, hiɗi arde. Wowlanee lan ko honɗun waɗanɗon lan ɓiɗɗo an on Yuusuf. Lawi, wonaa a woni mi wowlande, ka alaa hunduko. Baɓe men alaniino on ɗum. Fenay fus. Bareeji laaɗi ɗin wi'i lan ɗi waɗaali ɓiɗɗo an on fus. Ko e fenaande wonɗon. Kono baaben he, mi faamaali haala mon kan. Honno bareeji ɗin haalani on ɗum? Haalnee lan ɗum baaben. Baaben ko haali kon ko goonga. Bareeji laaji ɗin haalni lan wo ɓe waraali Yuusuf. Abadan. Wowlanee lan ko honɗun waɗɗon miñan mon Yuusufu ɗoo e ɗun ɗoo ɓurde ɗoo. Miɗo jentii on, yewtee lan. Baabe, men gay non haalande goonga kan. Bareeji ɗin ñaamii Yuusuf, ɗi warii mo. Accee fenugol e hoore ɗii bareeji laari. Ko onon tigi wayli ɗii bareeji waɗi Yuusufu ko boni. Wowlanee lan goonga ko waɗuɗon Yuusufu. Accee wowlugol fenaande. Sugu mon onon, ɓe ɓernde mum yoori a innay kaaƴe. Alla udditantaa yimɓe ɓen fof dambuɗe aljanna ɗen. Maaliki, o wo, no waani lan wa si en yiidoyay. Awa, en onsay. Lanɗo, si a jaɓayno ɗum. Awa, ƴettu. Yaynodanaa mi Yuusuf. Ɓe neeɓi ɗi e nder duuɓi heewuɗi. Mi anndi Alla alaa lan okkorde boobo. O anndimmi en ara heɓugol boobo. On a ronkataano jiidaade, no gasa ko e telen senngo am min woni. Dewgal men ngal heɓaali taw hitaande. Ko honno waawi ton innde hitaande aroyoo nden en heɓataa ɓiɗɗo? Giggol maa no woniri non ko ɓernde an, gooto waawataa ittude ɗum ko ɓernde an. Hii, mi wattitataa ma e gorko goo aduna. E nder giggol maa ngol huttitaari woo alaa. Mi okke Yuusuf ɓay hiɗa welan mi. Ɗum welii lan ɓay a inni a ƴettiray Yuusuf wasi ko an heɓi mo. Fus werataa lan ko leydi ɗo sinaa giggol maa ngol. Ko hawrondiri e Yuusuf kon, mi jogorto mo o ɓiɗɗo an. Ɓay ko an okki lan mo. Si en heɓoyii boobo ese o labete o yiɗe o ɓura Yuusuf. Ne, yewtin ɗum. No gasa. Kono lan hooli huunde wootere mo ɓuroyta mo labeede mo ɓura mo hakkil. ماذا؟ Yuusuf, ko honɗum waɗanɗaa Zolika haa mo accirande ma nii? Ƴoyre nde Yuusuf waɗi nde, hanno mo nangiri non gujjo on. Ɗum ɗon ŋalɗini jamaa on fow. Karamoko en fow inni wo Yuusuf ko paykun markun hakkil. Ii, saare nden fow kon ɗon yaalde. Jamaa on fow o, wo ko Yuusuf waɗi hannde ferkita yeeye kaso. Ñande hewtunoɗaa ɗo holluɗaa Zolika hiɗa waawi wonde ɓiɗɗo makko arano. Hii, ko huunde moƴƴere non. Mi nani wo ko kamɓe woni neyde mo. Ii, ko noppi an ndin mi naniri. Eye, Zoliha. Zoliha jaɓi neyde Yusuf. Ko gonga non? Haa o haalaali e fus, na wayti o jaɓi. Lanɗo an on, mi lannande haala ko nder saare ɗo, ko honɗum e haala non? Mi anndaa. Kono a inne ko fii Yuusuf woni wowlude ne? Yo, on are waɗugol Yuusuf ɓiɗɗo mon. Kono ko huunde moƴƴunde non ka. A naanaamu men non, sariya leydi men ndin kadi jaɓataa ɗum ɗon kadi waɗa. Yuusuf ko yimɓe iwdi tampuɓe. Ko maccuɓe kadi. An leñol moƴƴungol ngol a duwaaka marde sugu ɓen. Kono so wonii ɓiɗɗo an haray na o maccuɗo hannde kadi. Min mi yi'aali ko boni e nder ɗum ɗo. Fii honɗum mi watta ɗum? Aɗa anndi diina makko, aɗa anndi Alla maɓɓe. Ko ɗum holli Yuusuf ko ayɗo Amon. Ko gaño diina men on Misira ɗo. Kono ko wonɗaa wowlude ɗo kon, ka haala no hulɓinii de. Hakkil paykun no fanɗi. Ɗa waawi ɗum ekkutude jikku maa o. Ɗum ɗon naa ko satti non. Ittu on hakkille ko hoore maa. Ko o Yuusuf wonta ɓiɗɗo maa, ɗum nafataa ma e huunde. Mi gaynii wowlude, mi alaa fillitaade ɗum ɗo hannde kadi. Sago an kay a jokku haala an kan. Eya wowlude haala goo. Jento mi haalana ma o sakkitoro haala ko mi yeetoto ma. Mi yewtii o ñanneejo wonɗo ko juulirde men fii kañum paykun kun. A anndi ko on ɗo jaabii lan, jento mi yewte. Yuusuf are wonde ayɗo ma. O are yawagol ma. Mettitaa he allaaɓe maa ɓen. Huunde. Mi gaynii wowlude, mi alaa fillitaade ɗum ɗo hannde kadi. Sago an kay a jokku haala an kan. Eya wowlude haala goo. Jento mi haalana ma o sakkitoro haala ko mi yeetoto ma. Mi yewtii o ñanneejo wonɗo ko juulirde men fii kañum paykun kun. A anndi ko on ɗo jaabii lan, jento mi yewte. Yuusuf are wonde ayɗo ma. O are yawagol ma. Mettitaa he allaaɓe maa ɓen. Ɓe inni lan kadi wo ara e accutugol Alla maa on jokka Alla goo. Ii, ɓe haalni lan ɗum. Ko haala honka nii kadi? Ko paykun nii taw. Kono maa mi ɓattoo mo fii no wonira no mi wayi non. Hii, maa mi waɗa ɗum ɗo. Gila janngo waɗu feere nden fow hara ñanndu e nde mo ara e yiidugol e an ɗo. Mi ara e hollugol mo naamu Misra on. E ko Misra yiɗaa kon. Kato walla lan fii ɗum ɗo. Alan fii yo wattan yiili. Wata mono no e lan de o mi waajaaki ma. Ay mi ari geenande mo wowlangol ko mi faalaa kon wowlude. Ari ƴettugol ñaamete lanɗo on Putifar. Sabbo an Yuusuf fara barma ko kanko sendata ñaameteeji ɗin. Hi, ko kanko sendata. Ko jooni ɓe alfini mo on golle. Ani Julio e Putifar. Ɓe faala ƴettude wa ɓiɗɗo maɓɓe ko ɓe jeebi kon. Dire, dire, mi fejja. Dire, dire. Ittiri ñaameteeji sendanteeɗi ɗin gollooɓe ɓen e wonɓe ɓen ka nder suudu, fow ko Yuusuf jonna. Ko Yuusuf yewtata ko duwa waɗeede kon. Sooriiɓe am on ɓen 40 ñaametee fii maɓɓe. Goɗɗo poti ñiiri 20. Onon wonɓe ɓen takko am on, on feƴƴataa yimɓe joyi. Fii on ɗum 14. A faala añangol Alla men on ñiiri? Hande mi yaali Alla no lanndoo fii ñaametee. Oo, a falji. Men duwa ƴettude ñaameteeji yimɓe ɓe men jonna allaaji men ɗin ka. Fii yo ɓe duwano en. Si Alla mon lanni juulde e hoore ñaametee on, ko hombo non ñaamata mo? Hoore ñaameteeji ɗi ko allaaji ɗin duwi, ɓe ko jullinta men ɗum ɗon ñaamata. Menen kadi heddiiɓe ɓen ɗum ɗon men ñaamata. Ii, ko non tigiri. Ɗum waɗi onon on ñaamay laabi nayi ɓuri on ɓera ka. Ko ɗum ɗon wolli wonno wonɓe makko ɗo juulirde, deeri mon ɗin no jooɗi yeeso mon ne. Ɓe julnayɓe, ɓe jannda e tuwoni jemma weeta. Ko ɓay ñande o ñande kamɓe allaaji maɓɓe ɗin duwanto ɓe o ñaameteeji buy. Ko ɗum waɗi si ɓe janɗi wa nagge janɗunge. Haa, ko goonga ma tigiri. Ko fii honɗum allaaji maɓɓe ɗin duwantaa ko enen kadi ñaameteeji ɗin fewde ɗuuɗu? Mi yeddaali ma goy. Ɓay ñaamete maɓɓe on, heɓe barki ko nder reedu maɓɓe ɗum. Accee jolugol goy. So on teddintaa yimɓe juulirde nden ɓen, waawee teddingol allaaɓe makko ɓen. Ƴettu may. O debbo ñanneejo e bonugol innde Yuusuf. E debbo moƴƴa few. Wo onon on feƴƴataa yimɓe joyo. On fow wonɓe gollude ɓen ton. Nder ɗum ko ñaametee joyi jonnete ɗon. Ɗum daaraama, menen ko pooti 20 ñiiri men ƴettata. Wano men woowi waɗirde non. Hannde ko ɓe haali kon jonnee ɓe ɗum ɗon. Mi haalna ɗum ɗo omnifère. Jalugol ɓe jolnooɓe, ɗum no moƴƴi haa. Ko fuɗɗorde nden ni goɗɗo daraade yeeso ɓee ɗoo. Hii, ko yimɓe ɓe moƴƴaani. Non no moƴƴi, moƴƴa non. No moƴƴi. Kanko hatti hersinde ni feer kita. Hannde ka ɗo hersini ɓe ko juulirde. On ñaar no ɓe hersinno non nin feer kita. Ɓe emmi kadi ɓe nawi mo kaso heña heña. Ɓay ko mo mar hakkil mo laba kadi. Omnifère no arde, omnifère no arde. Yuusuf, golle maa ɗen no feƴƴirde no moƴƴiri. Oye. Yuusuf e ɓe julnooɓe sonki. Ko haalɗaa kon ɗum ɗon mo jokki. Ɗum fof tawde kalima ma waɗi. Lan hulni, mi faalaa ko on ñowa payakun kun yeeso lan ɗon. Ñaametee butti faalon gasi. Ii, lonni. Ƴettee may. Arman yaaden yo Yuzarsif. An, sendir ñaameteeji ɗin no woowirɗaa non. Ɗo yo Yuzarsif hewtutude. Arman. A alaa ɗon. Si ɗa ɗon no, a yi'ayno ɓe wonno men no jalirde. A ninsayno. Ii, ko goonga makko, tawi fow no jalde. Peyi Putifar ko kumbo bon penu hoolori yo sendu ñaameteeji ɗin. Wonaa Putifar, ko Omnifer jonni mo. Mi hoolike kumpay ko hollaaki Alla men on few. O saloto wugginagol. Hay son anaali, mi waɗa piiji ɗin fow wata ɗum waɗu. A nanii lan ɗum, mi jaɓataa few. Hey, son ana la yaade mi haalna fii kumpay kun ɗo Putifar e Juleha. Ko to woni mi yaade? Yuzarsif, Yuzarsif, ko min. Yuzarsif. Miɗo sabu ko non ɗa waɗde ka. Lan heɗitii ma. Yuzarsif, ko goonga a hoolaaki Alla amen on? Ko honɗum faalaa haalde ni? Mi nanii haala goo. Hufu e goreeɓe maɓɓe goo, o ɓe aray warugol ma. O fii a juulaali Alla maɓɓe on. Fus hewtataa lan si naa haala Alla kan. Aalanan ka keefeero. Min naa mi kaafiriijo, ko Alla tun mi rewata. Kanko woni marɗo on doole. An ko Alla on mbo wona haalde fii mum? Alla maa on e Alla an on. Kanko moƴƴini aduna Alla on fow. Hawa, mi jaɓi, ɓernde an nden ɓutti. Ɗa hooli Alla addu maa tun fii wallugol lan? Ko mi woni haalande. O'oy, o'oy, ko min tun wonno haalde, ɗa waawi yaade. A waawi arugol men fija? A moƴƴi, abbo lan, mi yaltay jooni. Mi faalano no yaa yi'u ɓee gollooɓe no daroroniri non Yuzarsif, ɓe jala juulooɓe ɓen kadi. Fii honɗum paykun no waawi jalde ɓe wonɓe julde ɗon ɓe? Wo si ɓen no ñaamude ko innde Alla maɓɓe on ɓe wowlata. Wo ko ɗum waɗi reedu maɓɓe ɗon no darori yeeso maɓɓe ɗon. Mi aroyay sonkangol mo fii ɗum ɗon. Lanɗo Putifar wo yo yaw ñaamoyo lanɗo Zuleexa. Wo ɓe habbii yo. Ko to wattanaa hiila e kun paykun. Sinaa ɗum ɓe aray bonnugol fii makko. Ɓay mo sonjude wonɓe julde ɓen. Ɗum no weli, ɗum no weli moƴƴa. Hari hay jooni mi ñaamaali sugu o ñaametee. Ko o ñaametee wowɗon ñaamude. Ko jiggol tun watta e hoore mum. Hari mi hoolaaki si giggol kan no waawi wellude ñaametee ni. Mi hoolaaki few. Ɗum ko sabu ɓernde moƴƴere debbo lanɗo on Zoliha. Hari aranu mi ñaamataa sugu o ñaametee welɗo. Ko ɓay Yuusuf alaa takko men. Ɓerndeyaagal waɗɗaa fii no jamaa on yiɗire, fii no fii maa cippore ɓernde jamaa on. Naa mi ñanneewo. Haalanan ɗum, ɗum ko honno ñanneyaagal? Yuusuf wonaa mbileyaagal woni ka ɓandu makko. E nder giggol e ɓernde moƴƴure, Gibande ma o naati defangol en, ko ko weli tun wona defeede. Hii, Yuusuf ko moƴƴuɗo. Ko honɗum waɗi? Mi gollii ɗo pandi fii tun mi woni defanoowo Butifal on. Mi wakkilike ɗo duuɓi heewuɗi fii tun Butifal yo hoolo lan. Jooni ɓay tun kun paykun arii ɗo, Butifal yeggitii lan. Kun paykun ɗo waɗi han fii an boni ko nde suɗɗo. Hiɗa nanani lan ɗun? Yuusuf hay fus o waɗaa. Ko faale Butifal. Yuusuf waawataa mo yeddude. Ko ɗun duwaɗaa anndugol. Ɓe ara ƴettugol lan ɗo naɓugol lan fii aawugol. So wonaa ɗun ɓe ƴettay lan ɓe naɓa lan fusugol kaaƴe. Ɗun aannii lan. Hiɗa anndi ko honɗun moƴƴanay ma? Waɗu feere yiitidaa e Yuusufu. Butifal naa añan ɗon. Wonno a hettay laawol. Yee ƴettoyo miranji ɗin ka hoore taabal. A aray daroɗaa a wallataa men. Yuusufu wonii defanoowo Butifal on. E nder ɗun min hay fus mi waawataa. Hii, min mi tawaa ko waɗde golle hay fus hannde kadi. Ɓay jooni Yuusufu wonii heesoojo on. Ko honɗun mi waɗi ko tampinta ma? Ɗa wayi mo mo anndaa fus. Gila naatuɗaa nder suudu ɗo. Hii, gila naatuɗaa ɗo. Gila mi ar ɗo mi golli duuɓi duuɓi, an a bonni ɗun fop. An si ɗa anndi ko sonja an bo mi naɓi haa mi hewti ɗo, a wattaano ɗun. Himo wulita ɓe yaltin mo golle. Ɓe jonnay mo golle sattuɗe. Yo Alla accanan. Tawi mi waɗi goɗɗun ko muusata ma, mi anndaa. Mi waɗa fof fii wala welto. Sa ɓernde ma nde yaltaali. Karamoko, Zolika no faalaa yo yiidu. Ahan, aru yewtugol men. Zulekha, min ko ɓuri mi mettude ko kun paykun jibinaa kun heɓaali hay ɓiraaɗan accaali mondude e hunduko makko, on no ɓangini no anndi ko ɓuri en, en fow meɗen ko fewndi. Anne haalan ɗon ka haala ɗo feƴƴini ko duwaaɗo. Hii, ɓe feƴƴini ɗo. Kun paykun kun hiɗaa en ko arɗo ko meɗen ɗo. O holli en wondema allaaji men ɗi rewaten ɗin, o hoolaaki ɗin ɗon. Ta jonnu mo ɗo golle fus ko woni golle e nder golle tawaaɗe e leydi Misira ndin. Yuusuf ko paykun. Naa mo feetuɗo kankan no yaworo Alla men on. An tigi ɗa anndi no Alla men on ta waɗu han ay ɓen naata hakkunde men ɗo. Yandi wota sikkito. An e hoore ma ka ɓeyngu Alla amen on. An tigi amo no hiɗu ma. An ɗa duwa ho faamude men ɓuri men fop amen wondema amo no hiɗu ma. Anndaa fii Alla men on. Mo anndaa fii juulirde men nden kadi. Ko ɓurata ma moƴƴande yaw haalna ɗum ɗon Butifar. No, ɗum ɗon moƴƴi. Ene lanɗo Bukifal, ka wi'i yo nde kun paykun jibinaa kun ɗo yo sendu ñaameteeji ɗin hakkundeeji amen. Ne, ka wowli ɗum ɗon. Ittiri ñaameteeji ɗi men lanndii ɗin Yuusuf, ko ittiri ɗin o woni e senndude. Men faala anndugol si mo waawi winndude e janngugol. Ko ɗum ɗon tun lanɗo on. Ko fii honɗun no ñaametee mo o duwaa jonnude julɓe ɓen on, o jonnaali ɓe ɗun ɗon? O waɗaa ɗun few. Ɓay o jooɗii o miijitii, ko honno ɗee kore 20 ñiiri jonnirtee ɓee karamokooɓe ka juulirde? E hino, ka juulirde maɓɓe le, ko yimɓe njowo tun woni ton. Ko ɗun waɗi si Yuusuf yewti ndee yewtere. Ko sabu sanamuuji ɗin e yimɓe juulirde ɓen. Ko fii honɗun kun paykun no ƴetti hoore mun, ukki hoore muuɗun e haa e piiji amen ɗi men suuɗitii ɗin nder nder ton? Ko hombo inni yahu ñaamo ñaameteeji mon ɗin, ñaamo ñaameteeji sanamuuji ɗin? Ko fii honɗun? Ko honɗun janɗinir ma nii an e ɗii mawɓe maa ɓen a innay gabbi? Wonɓe golle gaa ɓen fow ko horiiɓe, onon hiɗon janɗi. Ko fii honɗun? Lanɗo Butifal, ta waɗu men arɓe e hoore arɗo tawi men ko hoore leydi men ɗoo. Menen men reway, mais ko Alla amen Amon. Alla o mawɗo toowuɗo on. Lanɗo Amon ko lanɗo mawɗo. Gollooɓe ka suudu laamateeri ɓen ko maccuɓe Amon, ɓen kadi ko gollooɓe Amon. Ɓee gollooɓe ɗoo ɓe wartanaade Amon. Ɓe reway reweteeɗi ɗen fow fii no ɗii sanamuuji haaji majji moƴƴira. Onon ɓee hoore ndee juulirde hay e huunde on ɓokkaa ɗoo. On alaa waɗde hay huunde si hinaa sokkagol. Jaɓon ñaamon, waɗon piiji ɗi rewraa fuu faa fuu. Gasi, miɗo yaade mi yeeto imaam on Alek Mawo, ko ko wowluɗaa ɗoo. Hiihi, mi alay wowlande mo ko ko wowluɗaa ɗoo fop. Mo kala anndi fii Yuusuf ko men ɗoo. Kono mo duwaaka ƴawnude ɓernde ɓee juulooɓe ɗoo ka. Wonaa fii Yuusuf few. Hooreeɓe ɓen ko hoore juulirde ɗoo ɗen e hooreeɓe ɓen ko hoore laamu. Ila golle maɓɓe seedi heɓii duuɓi heewuɗi. Yawreeji ɓee yimɓe ka juulirde feƴƴitii keerol. Hii yimɓe feƴƴintinii ka keerol moƴƴa non. Ka haala ɗoo alaa e laawol an. Ko ɓay ko mi ɓeyngu Amon, mi haɗay waɗugol piiji ɗin fow fii no Yuusuf, fii no o anndira Alla men Amon on. Mo annda Alla men Amon on naa fijinteeɗo. Yo Alla ɓeydane duuɓi e cellal, an oo imaamu amen wonɗo men e hollude no men rewira Alla. Miɗo anndi ko ɗum waɗi. Hufu, yewtu, miɗo heɗi ma. Mi ari jeejugol ma fii yaa ittan ko Butifal. Hii, mi faalaaka gollude ton hannde kadi. Fii honɗun teddungal woo alaa ton? Yeeto lan, ko honɗun feƴƴi? Ko nder palee ton, gooto hoolaaki Alla men on. Tentinii non lanɗo men on Butifal, o hoolaaki Alla men on few. E nder ɗun ɗon, min, haala woo alaa e nder ɗun ɗon, ɓe jaɓataa. Yeeto lan ko honɗun feƴƴi, hay jooni a jaabaaki ko mi lanndi maa kon. Paykun goo no ko makko ɗon, ko jeyaakun e yimɓe Banii Isra'iila ɓen. Ko arkun, o hiɗaa Alla men on fes, o daroto o yenna Alla men on, o kadi o daroo o yenna imaam men on, wonɗo en e julnude on. Kan kun paykun ko wi'etee ko Yuusuf, ko palee Butifar o woni. Ay, huli boobo heɓaaɗo hanki Banii Isra'iila. Min miɗo sikkude ko an innunoo non ko Abletel. E Butifar ko ɓen woni ayɓe Amon on. Min mi sikkaano an a waaway hulde on boobo heɓaaɗo hannde. Hey kay yo imaam on, on o waawaa paykoy heddii koy koy buy. Anndi menen ɗum hawranii men. Yilto heña ka palee, wota Butifar anndu a alaa ton. An ko oo boobo hulɗaa si ɗa iwa ka palee ton. Yaw hitin. Haaju amen no yani e maaɗa ka suudu Butifar. Meɗen duwaa ittude lanɗo Amuroteb on. Yoo, tigi le, eɗen duwaa ittude mo ka laamu. Menen haalaa mo ittude ka laamu, a yiɗa hulde boobo heɓaaɗo hannde. An ko on boobo ɗon ɗe huluɗaa, oo boobo heɓaaɗo hannde. Ko ɗum faala maa ittude ton ɗon, kono gasirtaa non. A nanii, gasataa few. Awa yilto ton kadi. Ko goonga, Gullaba ko foti moƴƴano. O no labira annde e jinnaaru. Mi ari annda konto kun paykun iwri. Kun no laba moƴƴano. Ene, on dari, on yaata waɗon golle mon ɗen. Ngal taabal no labaa, piiji ɗi no joɗɗinaa moƴƴa. Yuusuf, ko an joɗɗini ɗum ne? Ko si amin ekkiti lan. Yuusuf ko paykun markun hakkil. Yuusuf ko ekkiti wo waawa e ɗum ɗon moƴƴano. Ii, mo waawa e moƴƴano. Ngal taabal no labiraa ni, ko lokko ñaameteengal imminanta lan. Hay mawba lan waawi ñaamude ko mi woni ɗo. Yuusuf Emba, a jaaraama. Yuusuf, ɗa waawi janngude defutere? A waaway janngude? Hii, baaba ngam filitanto lan goɗɗum goo. Ɗum ɗo moƴƴi. A aray jooni janngangol lan. Hii, taali. Moodi am Buti For ɗaanike, woto ɓe gani jentagol taali ɗin. Taalanoowo lan on fii makko gani lan mettutude. Yuusuf, lan jenti ma jabotaako lan. Lanɗo, accanan. Ko mi faala anndude, o waɗanoo ma o taali ɗo, ko honɗum watta mo? Ko suufiiru. Kono ko mi faala ko jonnugol mo ko golle goo. Huya alaa gollude, ko min wonɗo. Mi faalaaka ko fii an raɗoɗaa suufi. Lawa ma landaade goɗɗum an lanɗo Buti Fa. Ko welirta lan ko needi maa ndin e ɓernde maa moƴƴere nden. A faala wiide Huwa e suufiiru yo mi okku ɓe darnde toowunde? Lan faala ɓen non ɗiɗo ɓe yiltito ko golle maɓɓe. Ɓay mi faalaaka hay gooto inna ɗo mi waɗii mo ko muusi. Yuusuf, hay so a aanaali, mi yeeto Umri Feere yo jonnu ɓe golle moƴƴe. No faaliraɗaa non. Si ɗo feƴƴii, kan arta hoore gollooɓe am ɓen. No mi yi'iri non, moodi am Buti Faro kilan Yuusuf. Kono mo ɓanniti Yuusuf moƴƴano. Hii, mo ɓanniti mo moƴƴano. Si welaali ma, Yuusuf wonataa ɗon. Ee, hari mi daarata no woni. Lanɗo ɗo on ko hoolani wo Yuusuf, ko ɗum mo duwaa waɗde. O duwaa ma jarnude. Ɓay ko moƴƴere toon ɗaa mo wollude ɗo. O waawataa mo yoɓude fii ɗum ɗo. Ne Yuusuf. Ɗum welay lan, wela kadi Alla an on. O taguɗo lan. Ay, Yuusuf, jokkan. Ko arɗen ɗo ɗen piiji heewɗi ɗi nder gaa ɗi waawataa sifaade fii mum. Mi janngii ɗee defte fow. Ko suufiiru jannganaynoo lan. Lan faala anndude o lanɗo moƴƴuɗo Buti Fa, ko honɗum o faala anndude? Nde deftere nde yi'ataa ɗo, fii Misira fof ko e nder nde woni. Ko mi faalaa ko yo a jannganan nde. Mi anndaa ko hombo winndi nde huunde. Ko winndaa kon ko haala sattuka, goɗɗo no duwaa miijitaade kan. Tooñugol e ɗee doole e nder o Misira ɗuma ɗo neeɓataa. Ñande goo aray Misiraɲon ɓen aray bonugol. Marɓe ɓen mbuuɗi yanoyay, ɓe fow ɓe wonay gootum. Ko ɗum watta mayde waɗay, wonoyay gere tiiɗuɗo. Maccuɓe ɓen ƴettoyay mbuuɗi ɓe ɓe gollanta ɓen. Alla maɓɓe Amon on, fii makko aroyay bonnegol fes. Yimɓe aray bonnugol fii makko fes. Goɗɗo aroyay ƴettugol laamu ngun. Ñande ɓe fow haray ko Alla gooto on ɓe rewde. Siga mun alaa. Yusufu, ko ko wowluɗaa ko goonga maa tigiri, miɗo hoolii ɗum. Miɗo hoolii. Mi anndaa nde huunde ko saa'i hombo watta, mi anndaa ko honno nde waɗirta. Mi anndaa saa'i hombo ɗum ɗon waɗata. Yusufu, an ko honɗum miijiɗaa? Heɗito lan moƴƴa non. Goɗɗo aroya waɗugol ɗum ɗo hara ko Alla Lanɗo on nuli mo. Si naa ɗum, Alla mo o ƴetti on, yo ar o waɗa golle makko ɗen. Kanko arata bonnugol suudu ndun. O bonna kay kaafira on. O ara kay bonnugol fii Amonji ɗin. E Alla goo, ndii leydi ɗoo. Hii, lan anndi fii ɗum no moƴƴa non. Yusufu ko aaden marɗo darnde, ko aaden toowuɗo, kono si goɗɗo yi'ii ma, o waawataa anndugol ɗum e maa. An ko honno anndirɗaa ɗum? Ngayngu ko añuɗaa Amon kon ko goonga, ko ɓe sujjinanta mo kon ko fenaande. Fii Amon on mi hoolaaki. Amon ɓen ko kaaƴe non. Min, goɗɗo duwanaaka monanaade kaaƴe. Ɗo ɓe arde ɓe sujjana Amon, hiɓe duwa wonde gaño makko. Lanɗo ndii juulirde si nanii ko haala maa ɗo alamaawo, o sikkay yo o warto. Wata wowlan hay e gooto fii Alla maa on. Wata wowlu fii Alla maa on yeeso Yeliga, ɓay Amon no wela mo. Lanɗo, ko mo woni Alla maa on? A waawi lan accande Alla lan nun? Hari aranun Amon no welammi. Feendo ɗoo nii, mi anndaa hannde kadi. Wata wowlan ɗum hay e gooto. Amon e juulooɓe makko ɓen hay e gooto e maɓɓe welataa lan. Ko honɗum waɗi a yiɗaa Amonji ɗin? Haalanan ɗum. Juulooɓe e nden juulirde ko yimɓe bonɓe, ko haalaaji bonɗi ɗi maɓɓe maɗɗi. Ɓe anndaa hay e huunde si hinaa haaju maɓɓe on. Ko hannde kon no moƴƴiri nii. Yahu fowtoɗaa. E Allah, mi torike ma Allah ma on. Miskinaaɓe ɓen fow e ndii leydi ɗoo, fii Allah waɗanan ɗun ɗon. E Allahu Lanɗo, Butifar e Zulayka. E Nimisabu, Onifeer, e ɓee yimɓe luttuɓe fow, jonni ɓe laawol feewungol. E Allahu Lanɗo, neene Rachel, okku mo aljanna. Allahu Lanɗo, mi toroto ma woni e okka doole e ɓuttu ɓernde baaben an, ɓay mi alaa takko makko. إياك أن تبتعد عن إخوتك. اعتني بنفسك جيدا يا ولدي. خذ هذا القميص والبسه. Mi anndi min e baabe an ko men seedi kon ko ɗum tampinde ɓernde makko nden. Okku doole baaben an fii yo yeggutu fii an. Saɗi ma yo Annabi Yusuf. Assalamu aleykum, malayka Allah moƴƴuɗo. Ko honɗum jokkuɗaa Yusuf? La winndude e kaydiiri mi naɓana baaben an. Si mi gayni mi jonna lanɗo Butifar on o naɓa fii tun yaa ko baaben an. Fii yo anndu on to mi woni. Oo Yusuf, oo Yusuf, hewtaali taw ka Allah. Seedigal ma e baaben ma, ko ma muññoɗaa haa nde Allah muuyi. Fii on ɗum hewtaali taw. Yusuf, ɗum no luggi. Fii kotiraaɓe ma ɓen kadi ko e nder ɗum ɗon woni. Mi lanndo ma huunde wootere. Yaa faala yo sokola heɓu kotiraaɓe ma ɓen sabu maaɗa? Nee Yusuf, jaabola miɗo heɗiti ma. Baabe an anndi ko kotiraaɓe an ɓe waɗi lan ko. O aray huɗugol ɓe. Ɗum ko ɓe huɗi ɓe aray bonnugol fii maɓɓe ɓe fop. O'oye, o'oye, mi faalaaka fus ko muusi waɗa kotiraaɓe an ɓe. Hii, ko kotiraaɓe an ɓe, lan yiɗi ɓe. Si wanaano Yuzarsif, men naɓayno on waɗugol golle sattuɗe. Hankin, lanɗo on Butifar jaɓi ko Yuzarsif yewti ɓe kon. O yamiri lan jonnitugol on golle mon ɗe. Hiihi, miɗo lanndii on non jooni, ko golle honɗe faalaɗon? Heɗitii on, yewtee lan. Men anndaa ɗum ɗon jooni, meɗen e ɓaawo maa, ko miijanɗaa men woo, meɗen ɓaawo ɗum ɗon. Ɓay an ko defugol woni golle maa, wonu moƴƴinoowo ñaametee yelira e Butifar on. Jooni ko ɗum woni golle maa ɗen. Ɓay an hiɗa janngi, ƴettu golle Yuusufu ɗen, senndaa ñaameteeji ɗin. Ɗum ɗon woni golle maa ɗen an kadi. Ɗum welii on moƴƴa? E, lanɗo on, on jaaraama, mi weltanike on. Yo Alla yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude, lanɗo on. Ko Yuzarsif duwaɗon yettude. E nder ɗum, onon kadi jokkon golle mon ɗen no moƴƴiri. Itti hannde, a alaa e gollude ka ñaameteeji hannde kadi. Ko Huwa e Sufir woni e gollude ton hannde kadi. May. Mi gayni hulde. Mi gayni hulde ni ɓernde an nde yewtike. Ɓiɓɓe an ɓen ari e yeddugol. Ɓernde an nde yewtike. Ɓernde an nde yewtike, ɓiɓɓe an ɓen yeddi. Ɓiɓɓe ɓe mi heɓi ɓen, ɓe wontani lan ayɓe. Ɓe yeddi, ɓe bonni ahadi. An kadi mi janfike ma. An kadi mi janfike ma. An kadi mi janfike ma. Ɓay mi waawaali danfa ka Yuusufu no duhira non. Rasel, Rasel, mi hersii ma. Rasel, mi hersii ma. Mi hersii ma, Rasel. Mi gayni anndugol wonaa bareeji laarɗi ƴakki boobo an on. Gila nden ñande mi huli, min ni kotira e makko ɓe warii mo. Ko ɗum ɗon fof feƴƴi. An hiɗa laahara, kono ɗa sutii men, an hiɗa anndi ko honto Yuusufu woni. Si tawno Yuusufu maayi, arayno mo ɓinde ma. Wata aanu, ɓiɗɗo ma on Yuusuf. Malaykaajo moƴƴo jaaraama. A jaaraama fota, malaykaajo moƴƴo. Annabi Yaaquuba, mi wowlana ma huunde wootere, ɓiɗɗo ma on Yuusuf hino foofude no moƴƴiri. Mayde makko nden. Innuɗaa ɗum ko fenaande. Hii, ɓay mayde waɗataa ka hoore leydi ɗoo, hara mi anndaa. Ɗaɓɓutu ɓiɗɗo ma on nokkugol, hinaa laakara kan. Ɓiɗɗo ma on hay huunde heɓaali mo. Ee, a nani, wo ɓiɗɗo an on maayaali. Eyoo, ɓiɗɗo an on maayaali. Yandi, ɗa waawi lan holde ko woni ɗon? Min golle an ɗen ko fii aadenɓe mayɓe ɓen. Hii, ko fii mayɓe ɓen tun. Ko hombo ni baaba? Ko woni goon kon, ko ɗo innetee Ajra'iil. Binndi ma maayoowo, ko ɗo warata on tigi. Lan sikkude Azra'iil ko aadenjo hulɓinoowo goɗɗo. Boobo an on wanaa yimɓe ɓen fow o hulɓinta. Rasel, a nani, wo ɓiɗɗo an on Yuusufu o maayaali. Yuusufu o maayaali, hay ni himo wuuri mo ko aduna. Accanan hakke de, miɗo waawi yiltaade non ka suudu, sinaa ɗum jemminay tawan mi ga. Boobo an on may. Goɗɗo ko no anndi on to ɓe yaari. Mi sikki de ɓe yehi ko yenaande Rasel. E baaben, a innataa Rasel maayi. Hay jooni on non ɗon miijoo fii Rasel. Rasel ɗon hiɗi mo de. Hay jooni ɓerɗe mon ɗen no yoori, on salla yeetaade fii Yuusufu. E baabe, mi wolaniino ɗum hari ka, ka on faalay mi toujours mi wolitan on kadi. Hay jooni on accaali fenugol. Mi anndi wanaa bareeji laari ƴakki boobo an on. O maayaali kadi. Mi muññotaako on haa anndinon lan ko honɗum feƴƴi hakkunde mon e Yuusufu. Ko honto yawnoɗon? كنا عند ضريح أمي، وهناك علمنا أن أخي يوسف لم يمت. Ene, ko yumma ma Rasel wi'i Yuusufu maayaali, wowlani ɗum ɗon. O'oye, ko goɗɗo goo ari watti lan dolokke daneejo. Ko malaa'ika innetee Akal Mawt. Baabe men gaynii feetude. Huunde ɓe jokkaa sinaa jindirgol nii tun. A fenay, ka an woni feetuɗo. Mi yiɗaa fus e mon. Accu, Benjamin, yaw. Hey, kanko to. Baabe men wo, Benjamin wo, fus ɓe alaa wolde sinaa ko wondi e goonga. Fii honɗun en wowlantaa ɓe goonga fii Yuusufu? En waɗii ko waɗanɗen kon nafaali en. Neeɓii ko Yuusufu majji, mais e jooni haqqille baaben ɗen no Yuusufu. Yuusufu majji, mais baaben no yiɗi Benjamin. En sikkuno si en waɗii ɗun ɗon, baaben hiɗay en. Hii, mi sikkuno si en waɗii ɗun ɗon, baaben hiɗayno en. O wi'aali nde wi'no ɗon si on pottini Yuusufu binde baaben on aray wowlande baaben goonga kan. Awa hewtii ko wowlen goonga kan. Ɗum ɗon gasi, hannde kadi en hettitataa Yuusufu hannde kadi. Si en wowlanii baaben goonga kan, baaben añay en ɓuri nii. Kadi, jamaa on fof añay en. Hii, jamaa on fof añay en. Si goɗɗo anndii ko waɗɗen miñan men ɗoo, ko men ɗoo, ɓe aray en raɗagol ɗoo. Si ɓe anndii ɗum, ɓe raɗoto en ko hoɗo ɗoo. Mi haalde fii makko ko saare. Mi ñinni ko koɗo. Alla men o welataa mo few. Waɗen feere nden fow no raɗoroɗen Yuusufu ko palee ɗoo. Hii, katoɗen no warden ɗum ɗon. Ko honno kun paykun Bani Isra'ilankun waawata arde jiiɓita en ka diina men? Paykun waalotonookun e guril. Paykun accitiraakun ni. O wonii waasuɗo needi. Fii yo yii ngaluuji aduna ɗin. Ɓay mo waalaade ko piiji labaaɗi. Ko fii ɗum o hoolinkini. Haalan gollooɓe maa ɓe, ɓe yewtu Ummu Fer. Ɓuri Yuusufu heɓi aaden bonɗo ko suudu ɗon. Waɗu feere nde fow no ɓe raɗoroo mo. Hanki jemma mi yi'uno Yuusufu no juulude. Hari mo yewtudude e Alla goo. Mi yi'aali sanamu gooto ko makko ton. Ko kammu ngun tun mo wonnoo daarude. Hii, ko kammu ngun tun mo wonnoo daarude. Awa ɗon moƴƴi. Hannde jemma hin kadi wollaalan mon. Fii no mi yi'ira hin kadi. Lanɗo Shariha, ko wullan haani nde ɗum ɗon fow. Ko wi'umo kon mo wolde kanko to enne feetuɗo. Hii, ko feetuɗo marɗen ɗo. Mo kala no ko palee ɗo wo Yuusuf no mari. Annda wi'ude Yuusuf. Hey, ko non ɗa waɗde ɗo? A hoccude leɗɗe ñooge. Ko mi tali, aroyay sonjugol ɓeya. Aaninay nokkeele ɗen. Ko fii ɗum ɗo wonan gollude. Accu ɗon, yo waɗa golle maa ɗen. Yuusuf, Yuusuf, ko min, honto wonɗaa? Haalan an, honto wonɗaa? An faalaa haalangol ma goɗɗum. Ko honɗum waɗi, ko honɗum faalaɗaa? Haalan an goy. Ɓe aray daarugol ma hannde jemma. Ii. Kalimama, kanko e Zuleyha. Mi nani ɓe haalude. O a hoolaaki Alla maɓɓe on. Ho ko Alla goo hooliɗaa. Ɓe julnooɓe gooto. E gooto faalaaka fii ma. Min mi yehi, awa mi aroyay. Fii honɗum ɓoranɗaa ɗee leɗɗe ñooge ɗoo? Ko fii ma mi waɗani. Fii honɗum nagge alanaa lan, baali alanaa lan, ko mi jonnata ɗum ɗoo? O'o, mi faalanno ma haalangol, mi yiɗaali ɓorugol ngol. Ko haala ɗoo wonɗaa yiltitaade kay. Accu sonjugol lan. Mi yeggitii fii honɗum mi ɓorani. Allahu Taala, mi teddinii ma. A anndintinii lan ko gañooɓe an ɓen waɗi lan kon. Mi teddinii golle maa moƴƴuɗe ɗen. Alla, mi alaa doole, ko an mari doole. Si naa lanɗoyaagal maa ngal, mi wonii goɗɗo yanɗo. Hii, laaɓanaa lan, kono mi lan sikka si niɓɓii wonii han feccere jemmaare mo woodi Alla goo ko rewa. Jaaraama annabaajo. An kadi a jaaraama moƴƴa. E jaka non ko wi'ɗaa a darnay cuurum maa kun kon ko goonga. Mi ƴetti ahadi min e ɓiɓɓe am ɓen, mi wondataa nokku ngootun hande kadi. Mi lan wakkili mi darna ndu suudu mi wona ɗo haa ñande Yuusufu ari woo. An a waawataa jogaade aduna maa on, ko hombo kadi habbiɗaa? Mi wonay ɗo haa ñande Yuusufu ari. Mi wonay ɗo haa on saa'i hewta. Hee, mi wonay ɗo haa nden ñalaande hewta. Ko mi wowli kon, ko ɗum mi waɗata. Mi jooɗoto ɗo, mi ndaara laawol ngo o yaltirnoo ngol haa ñande o arti. Fowto seeɗa, araa ñaamaa. Benjamin, ɓiɗɗo an on, aru ñaamen. Accir ni golle, aru ñaamen. Moodi an, onon on anndaa Yuusuf ko Alla gooto juulata? Mi hoolaaki. A inne ko Alla wonɗo dow on kon ɗon mo yiɗi. Alla men on Misra e welataa mo. Boobo moynoowo ko honno ƴettirta fii Alla ukka ka hoore mum? Ko Alla mo holleten mo on ko on o jokkata. Ko enen ɗiɗo haldata si o jokkay lanɗo goo e si o jokkay lanɗo men on. Wakkilo wowlanaa mo fii Alla men on Amon. Ƴettu mo naɓaa mo ko juulirde men hollaa mo Amon. Fii yo o anndu diina men on e Amon. Yeeya ɓornono la Yuusuf addanoo lan mo. Inne ɓe moƴƴin oto an on, na faalaa yaade jindugol ko saare. Moƴƴinee otowal lanɗo yeeliiral ngal. Ni duwarɗaa wonirde, ɗa labiraa ni, hiɗa fotiri ni kadi. Hande kadi hiɗa labaa, hiɗa foti moƴƴano. Anne ɗa ɓuri koya paykoy labeede. Hii, ɗa mari hakkil moƴƴano. Omnifère mi fenay woni kaa ko goonga. Goɗɗo waawataa hoolagol Yuusuf si ko duuɓi 10. Hande na faalaa yo yaw jindo en seeɗa. Yaha anndoya Amon. Ko men juulata ɗon, ɗum welete. Anndugol Alla Misra ɓen e naamuɓe men ɓen. Awa, jokkan may. Woyi, an bo Zuliha na yiɗi Yuusuf. Mo danki mo wo ɓiɗɗo makko. He, a seeɗata e ka haala, jokka golle maa ɗen. Yuusuf, ƴaw ara joɗɗaa ɗo. Hii, ar joɗɗaa takko an ɗo. Mi waawataa ƴawde, lan faalaa seppugol. Fii honɗun ko ngal otowal ɗo woni welaali ma, kaa honɗun waɗi? Mi yiɗaa jooɗagol hoore ɗimmoojo an. Hii, mi yiɗaa. Yuusuf hey, ko lanɗo Zuliha wowli kon e to waɗaa ɗum. Immee yahon. Ko yiɗaa ɗon kon tangen cippotoo ɗon, ko ɗon fureeji ɗin surrete. Men yorne fureeji amen ɗin si men surra ɗi. Hii, si men gayni no men surroya ɗi. Ko aduna goo kadi non. Si men surde fureeji amen ɗin, men addanay ɓe ndiyan e ñaametee e conci takko maɓɓe ɗon. Si men gayni men surra kadi maccuɓe maɓɓe ɗen takko maɓɓe ɗon. Fii no ɓe wayra gollangol mo ton kadi. Onon ga si goɗɗo maayi o ñoli fes, mo waawi immaade watto conci kay ñaamita. Mi anndu na arayno lan lanndagol kan haala ɗo. Mi yonna e fureeji amen ɗi wonno mi haaliran ma non. Mbay fureeji ɗi ñolay, kono hakkille ɗen bonata. Ko nder gaburu hakkille makko ɗaalay naatugol ko ɓanndu makko. Si hakkille makko ɗe naati ko ɓanndu makko, o waaway immagol kadi gollira ko jonnaa kon fuu. Hii, menen ko non men warrata. Ene, ɗo waawi ƴettude maayɗo e nder gaburu, taa balɗe ɗe lannaali. Si aduna on no moƴƴan ma, ɗum no feƴƴiti conci e ñaametee. Mi anndaa no gasa no waawi waɗde. Hii, no gasa no waɗo. Si en alay won neeɓugol ga, haalan ɓee ɗo ɓe joɗɗin en ko leydi. Ɓay no woni ɗon ɓe ronki. Hay si ɗum anndaali ma, ɓee no wooti ɗum ɗo. Hii, nge yahay jooni. May, ko juulirde men. Ko ɗo woni juulirde Amon janoore nde. Ko gamol moolanaaɗo men woni waɗde ɗo ni. Fii no Amon weltoro, wonɗo Misra Alla jano on. A faala anndude ɗi Amonji ko Misra Alla. Si jemmini o ɗaanoto. Hii, Amon e allaaji heddiiɗi ɗin, ɓe fof ɓe fowtoto jemma. Ɓe ɗaanoto. Kono mi duwa waɗde goɗɗo aro haala no Alla mum. Kiikiiɗo hewti haala kadi goɗɗum ngo. Maccuɓe ɓen ko Alla maɓɓe on duwa jokkude. Kamɓe kadi ɓe duwa ɗaanoraade wa Alla ma on. Ɓe duwa heɗitaade Alla maɓɓe on kadi. Ɓay Amon ko Alla jano ni. Naate. Min jaɓataa aaden keefeero ara naata ko nder juulirde amen few, min jaɓataa ɗum ɗon. O maa jeyeɗaa e yimɓe Misra ɓen si naata nder ɗo.